Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray ɓaawo nde mi yetti Allah, kanko o taguɗo en, fewniri en Islaamu, na wakkilaare meɗen, na doole meɗen, na dañal meɗen. Ko Allah tun moƴƴi fewniri en kaa ɗoo diina. Haray ƴiritano mo neema ko o neemini en kon e neemaaji goɗɗi kesi e kiɗɗi e wirniiɗi e feeñuɗi e ɗi en anndaa. Ɓaawo ɗum mi jarni Nulaaɗo, hiwri on hiwraango Islaamu. Haray ko yewtere tun fewti aaden ɗoo. Tawi mi waɗa yo mi yewtoy seeɗa e mayre. Bari non min hari mi faalanooka yewtugol e nden ɗon ɓay naa mi jannguɗo, wonaa mi karamokoojo, ko mi kayla kadi ko mi mawɗo jooni. Haray anndi mawɗo si o fiti e paykoy ko yewtata, hawnaaki o yi'a paykoy koy no yawii mo. Ka goɗɗo yi'i o no yawaa e diina wo, haray o bakkoyke e konngol, o bakki e mawɓe ɓurɓe bonde e mawɓe ɓen, hono Numruuzu en, Abu Jahal en, Abu Lahabi en. Ko ɓen yi'unoo fayɓe no yawii ɓe. On anndi nde Annabi Ibrahima arno no nodda e tawhiidi, mawɓe ɓe o wuurdunoo ɓen wi'uno, "Oo ɗoo ko suka ko bonɗo needi. Inna sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Minen men nanii suka no aybina ɗi sanamuuji mo inni Annabi Ibrahima, ɓe inni on ɗon ko o suka. Ɓaawo ɗon nde Nulaaɗo kadi nulanoo, haali Nulaaɗo ko Muhammadul Amin wi'etee e jamaa maɓɓe on. Kono mawɓe Quraysi ɓen, tawi ɓe nulaama, ɓe inni ko suka aybinoowo allaaji maɓɓe, e yenna, e njofiɗina hakkillaaji maɓɓe ɗin, bonna mooɓondire maɓɓe ɗen, ɓe inni mo ko o suka. Haray kadi fewndo min kadi mi wonnoo suka, fewndo Ustaz Tafsir Dar en fuɗɗii ɗoo jannugol, Ustaz Ibrahima Dar Salam Siriya en, Ustaz Mamadou Diallo en, Ustaz Mamadou Diang en, e ko nanta e ɓee ɗoo fof, ɓe inno ko sukaaɓe no yalti yennooɓe waliyaaɓe. Ko honɗum non haray min o wonɗo yewde ɗoo taho, innde an nden ko mi wiyetee Ousmane Ba, ko mo mi Golliyol, wonnooɗo Koloma depuis en 92 haa en 1900, haa en 2018, rowani 30 août, ɗon ɗon ni miɗo wontiri Sonfoniya. Ɓaawo ɗum, on tuma non, artugol ka nde yewtere mon yewtuɗaa fii ɓeeɗa mawɓe, ɓe inno ɓen tuma, mawɓe ɓen inno ko sukaaɓe yennooɓe waliyaaɓe. Kono non ɓe wiinooɓe ko yennooɓe waliyaaɓe, tawi mawɓe ɓen on tuma ko teddini ko fii naamu naamu e ɗin piiji. Tawi ɓe alaa ɓe yennude, ko ɓay ɓe inno ɓe acci ɗum ɗon, ɓe janninɓe ɓen ko yowitii no Allah faamire, ko naɓata ɓe, itta ɓe e tahumagol ngol, attina ɓe ka Allah. Ɓe inni ko sukaaɓe yennooɓe. Men jaɓunooɓe on tuma ɓen, yahi heɗitii, ɓen non ko ɓen hannde wonaa wiyeede ɗo ustaasiiɓe, ko ɓe hannde wonaa teddineede. Mawɓe wi'ay, wi'unooɓe no yenna, ɓen ɗon feeni, noddude wattinanooma ɓe yehi. So ni no tilka umma. Jooni kadi ari haa woɓɓe kadi fewnitike inneteeɓe sukaaɓe no yennude karamokooɓe, no yennude taalibaaɓe jannguɓe. Haray non ko fii nden ɗon toɓɓere ɗon mi faalaa yewtude, fii ɓen innuɓe no sukaaɓe no yalti yennooɓe karamokooɓe. Menen ko men nannoo Madiina e konngol karamokoojo meɗen men Ustaz Amadou Saydou Ba, ko woɓɓe goo ari yaltinooɓe karamokooɓe Saudi, karamokooɓe ɓen Saudi hono Ibnu Baz, Ibnu Usaymin, Sudaysi, e ko nandita e ɓen ko yennooɓe ɓen. Ɓen ni déjà wori ɓe defte maɓɓe ɗen fof sunne. Mi lanndi, awa ɓee non arɓe ɗoo, kamɓe ko defte homɓe ɓe janngata, ɓe janngante e junngo mum? Ɓay ɓe inni ɗee defte ɓee ɗoo koye sunne, ɓee ɗoo heɗantaake. O mi lanndi on, ini lan ko defte ɓen ɗon tigi ɓe jannganta. Min amin mi hulataa ɓen ɗon si tawi ko defte Seeku Usaymin en ɓe janngata, defte Seeku Ibnu Baz en, defte Ibnu Taymiya en, Ibnu Qayyim Jawzi en, ko nen wawno ɓen ɗon, min mi hulataa ɓen ɗon yimɓe wawɓe non ɓen. Mi yahi mi heɗii e yewtireeji maɓɓe ɗin, mi tawi bal jaka yo ko mi jeyaaɗo e faljuɓe, min hari mi anndaa ko wiyetee ko manhaji salaf. Parce que min ko mi faamunoo kon, si in e diina kan ko wiyetee ko sirku e bidiya. Menen ko ɗum men anndi ko men, karamoko amen janni men kon Koloma. Ko mi faami on ka jannde, wonaa ka ɓattagol jannga e junngo maɓɓe. Ko ka théorie, ka gollugol piiji ɗin, wano Ustaz Daro Tan, ko kamɓe ko ɓe anndini men, ko wiyetee ko sirku e bidiya. Hay menen men anndaa ko wiyetee ko mukhalafa no woodi, ma'asiya no woodi, e non si hewta sirku, non si hewta bidi'a. Hewta bidi'aaji, hewta sirkuuji ɗi. Ko ɗum waɗi, ɗo darti ka Dennabo ɗo, ɓe ƴetti Dennabo on wonɗo ley, ɓe naɓi mo dow, ɓe waɗi mo moggo sirku. Ko ɗum waɗi min mi jibinaama ɓiɓɓe buy, 11, mo mi mooɓi alaa. Waɗi no menen meɗen yi'i mo defi abbere wootere ñiiri, hara woni bidiyanke. Ko ɗum waɗi jama on haɓi ɗon, lurral ngal waɗi moƴƴa, e mawɓe yawa, yimɓe ɓen lurral ngal waɗi hakkunde jama on, kono on tuma innataake sukaaɓe menen, on tuma mi yi'aano meɗen yennde goɗɗo. Mi yi'aano ɗum ɗon ko hoyre. Iwti e ɗen ɗon toɓɓere, e jooni ƴetten tun misal Dennabo, e yaroowo beere, e Dennabo, defuɗo ñiiri e wujjuɗo, e defuɗo ñiiri e jiɗuɗo. Ɗiɗo ɗin ko ɗum ɓuri mawnude ka Allah? Hakkille no yi'a ko wujjuɗo on e yarɗo beere on ɓuri mawnude diine, defuɗo ñiiri fii Dennabo. Kono ɓe ƴetti Dennabo o ley, ɓe inno ko o miñan, sirku ɓay ko bidi'a. Ɗum ɗon ko waɗi ɗum ɗon ko ella on ko janngangol hoore mum. Ko waɗangol hoore mum karamoko. Ɓay ɓee karamoko, ɓee wonɓe ɗo no yenneede, ɓee ko mi anndiri ɓe ko karamokoojo gooto. Kono ƴetten kanko Oustaz Alassane wonɗo wowde no yenneede hannde on, ɗum ko mi anndiri ɓe ko gooto janngiɗo. Oustaz Bakar Ñaagel, ɗum ko on neɗɗo janngi ɗon, ko Minhajul Muslim e Matnuddin e ɗee siiraaji tati nayiiji ɗin, ɗi ɓeyni ko Siira Zeydiya wini. Gila on tuma ɓaawo ɗum mi anndaali karamoko maɓɓe. Gila on tuma ko nan ton o no inne karamokooɓe no yenneede, haray ko homɓe wona karamokooɓe faandaa? Ay, en tawi jooni naa ɓe tawdi ɗum. Ko homɓe faandaa karamokooɓe? Ko kanko e Amadou Seydi. E ko jokki ɗum. Min domi kam woni mbimi yawi ka Ceerno Aliou. Mi nanaali innde karamokoojo no wowlee ton. Mi nanaali innde karamoko, mo wonaa karamokoojo no wowlee ton. Ko mi nani ɗum ko qaala Allahu, qaala Rasulu, qaala sahaba. Ko ɗum ɗo mi nani. Jooni noon ɓe nanndo e yiindu e fuutundi naa gootum. Kamɓe ɓe nan, min mi yahu mi yi'i. Minen noon min wondi gila 93 haa ɗo hiɓe janngi min piiji. Mi ƴetta misal ko ɓe janngi min kon kamɓe e Oustaz Alassane e groupe mo. Fii darsu hakkunde mo Cheikh Oumar on fincunoo on koolo maɓɓe nattini mo ga Hamdallahi. Yahno ɗon ɓeyndi jooni yo kañum Cheikh Oumar e janngo e Alaji Sow janngo e affaire. Ɓe ƴetti kala yiyay ɗon, min mi tawi mi tawataake acci on ɓay ko Madina mi ñallata. E min ko Ala on tun mi yahayno. Ɓe inni wo Alaji Sow lanndaama lanndal. Alaji en meɗen lanndi lanndal, ɓe inni awa lanndo. Ko ene aaden no mooranoo moodi muuɗum, sonnaajo no mooranoo moodi muuɗum rasta. Wo Alaji Sow maaki hii, sarti on si tawi moodi makko tun rastaaji ɗin no dagoo. Alaji Sana Sana en e groupe mum ɓe inni ɓe lannditoyi ɗum. Alaji Sow si tawi ko kamɓe tigi woni ngol, ko ɓeyni ko kamɓe. Ɓeyni min jannganta e junngo oo ɗoo neɗɗo, ko neɗɗo bidiyankoojo ni, sabu Nulaaɗo maaki, la'ana Allahu, ono wasila wal mustawsila. Allah huɗi tokkuɓe e tokkanaaɓe. Ɓe addi daro, ɓe jiwɗini, ɓe wowli ɗon ko ɓe wowli e hoore Alaji Sow. Ɓe nden ñanden Alaji Sow ari ko affaire janngugol, ɓe tawi ko yimɓe tato kadi. Yontere nden ɓe tawi ko gooto. Hannde kadi on darsu ɓe acciti. Ɓe wayno jooni kamɓe ɓe jannga e junngo Sayku Umar. Ɓe jokki ka Sayku Umar seeɗa kadi. Ɓe ni ka kay tun Sayku Umaru no wondi Alaji Sow. Añaaɗi konnanaaɗi konngol ngol. Haɓaani Alaji Sow. Tawi ala, ɓe canƴini kamɓe kadi, oɗo kadi no waawi janngude ɓe ɗo ko yaltinta ɓe, ko ɓoyli ɓuri ola. Ɓen ni ɓe janngata e junngo makko. Ɓe acciti janngo e junngo Alaji Sayku Umar. Ɗum woni ɗon, tawi hannde kadi kooloo makko men seeɗaaɓe iwata toon. No jeyaa maɓɓe Oustaz Amadou Abdoulaye, Oustaz Souleymane, Abdoulaye o ka Boutouji, Mamadou Boun Younoussa, e min o wowlooɗo Ousmane Golle e Ceerno Silla Golle. Yehi haa ɓeeɗa kadi acciti few, lutti min e Ceerno Silla tun, e wonde Mamadou Boun Younoussa, wonde Abdoulaye o ka Boutouji. Ɓeeɗa kadi acciti yaade. Darsu o woni ɗon ni, Alaji Sow e Seyku Umar jannino. Kanko Alassane Sow e Alaji Sow, hawre nden continue hakkunde maɓɓe ɗon. Fonde o hootuno Petit Simbaya, Bokum woni hakkunde maɓɓe yewtiti ɗo hay moƴƴintinde. En anndi ɗum ɗo hay ko fewndo on tuma ko ɓay mo jogiti aqida, si mo yetti ka diina, si mo yehi mo yennude. Na ɗum haray, na ɗum haray, si tawi na ɗum haray o tewtano aja o yenna ɓe karamokooɓe. Donc go'o. Arten e ɗum on, kelen kadi ɓay ko piiji ko ɓe janni ɓen ka juulugol e ɓaawo tijjaniyanko. Ɗum ɗon ɓe holli min jagata ko few, sa juuli e ɓaawo tijjaniyankeejo, a juuli e ɓaawo sirko. Ko ɗum waɗi menen, min wowta juulugol, min juulta, si ɓe juuli e ɓaawo men, min fijata. Ni kanko kadi ka wonɗo ni, o jaɓata yo ɗin ganta yo juula. To yahi Fuuta Jallo o fulliti. Gooto e amen kala wonɓe koolo maɓɓe no anndi, gooto julta ɓaawo mawɓe tijjaniyankooɓe. Kamɓe jonniri oo ɗoo fikra. Wo ɓen ɗon ko sirkooɓe, ɓe jultaake ɓaawo mum. Ɗum ɗon, ɗum ɗon fof no anndi ɗum ɗon. Arten noon kenen ka Alaji Bakar Yaare, mi waata sifaade konngol, ɗum ay noon ɗum wowli, neeɓi mbiɗo wowli konngol ngol, konngol ngol wowlunogol Alaji Bakar Yaare, ingol mawni. Arten ka Ama Ɓeydo, yewtuno toon kañum Seex Umar Bari, toon ɗo ɓe yahuno heerama ko noon, tawi ɓe yewte hakkunde, ko wiyetee kon hakkunde kamɓe jamɗiyaaji ɗin, ɓe fotta ɗon no organise. Ɓay ɓe yewti ko yewti kon ko niqaabu sonnaajo. Sonnaajo ko wiyetee kon hijaabu mar'atu muslima. Kanko Ama Ɓeydo ɓay o arti o inni o ɓay Seex Umar inni ɗum wonaa waajibi, wonaa ɗum ɓay o yewti o tan o addi dalil ajin fa buhita allazi kafara. O inni o muga a, on faami ɗum ko wiyetee ɗum fa buhita allazi kafara. Ko waɗi ɗum jamaa on weltanii mo ɗon sabu ngol konngol ngol o yehi. So ndarti ɗum ɗon noon, haray ɗum ɗon no duga welliteede e neɗɗo, e neɗɗo julɗo. An o to gooto on, duwa weltinde ɗum o karamokoojo on. Ɗum noon, haray keɗen ɗon on sina haray ɓay hay kamɓe ko kamɓe wii, ko kamɓe maaki. Na ɗum ɗon kadi hay ko konngol mawnugol. Sen ndaari hakkunde makko e Ustaz Hafiz ɗo. Ɗum ɗon kan jara haa min mi wowla, wowlaama kan kadi mo anndi ɗum. Kanko ɗiɗo arno ko markaz, o wowli, o yii mo ɓiritaade paljon, o wowli, o mettini ɓuri ko wowli. Ɓay ɗen anndi kanko so o ɓuttike yewtere, o haalaaji ɗin ɗum anndi. En ndaari ko wowli ɗo kon, ka Seex Rabi ɗon ɓeyɗo bal on ni ko eysitike, muncitike. Ɗum ɗo fof na haala, haray en wattani na haala, fino moƴƴira, fino, fi sina haala, sina ɓay hara kanko si o wowli, ko paljol alaa e junngo makko, ko hejji ɗum ɗum woni paljol. Ko ɗum woni Allah ne, "Akuffarukum khayrun min ulaikum." So kelen ɗon on, ɓe yaari ɗon. Sen ndarti kañum karmokooɓe arɓe ɓen, jannguɓe lagil ɓen, hay gooto mi annda jannguɗo koolo ma. Wonɗo ɗon e jannde, xirriiji omo na. Ko waɗi noon, ɗon nden ɗon nokkuure ko hertanide kanko Alasana Sow e Ama Sey. Mo jaɓi iwdi e ɓaawo maɓɓe, o woni ka, o woni neɗɗo julɗo. Mo jaɓa ɓaawo kare ko kontaka ɗum. O woni tawe hollataake ɗum si sabbataake. Ƴettin misal, nde Cheikh Oustaz Marouf Ba arno, e kañum Oustaz Al Sow jippitaniiɓe ina no faala jannde ɓe. Hiɗen anndi ko no waɗno hakkunde maɓɓe. Ko on tuma waɗi haa Ceerno Amadou en créé o lekkol Dar Salam. Yawno haa Ceerno Amadou o deetidi, o taƴitirta koolo mo. Kanko Oustaz Alassane Sow, o créé darsu koolo makko, darsu, ko darsu on, darsu Dar Salam. Ɓe sakki haa ɓe ronki. Kono hannde ɓe wo yawno ɓen, ay, wakkilinɗo ɓe wano Amadou Sadio, e Mamadou Boun Souleymane, e Alhaji Amadou, e oya, e Billu Sow, e ko nanti ɓen, ɗum wakkilinoɓe e janngi ɓen. Hannde na ɓe woni janngude ɗo, kañum wiyete Sonko yiya. Kono ko feƴƴi kon e dimanche, kay ɓen no tawno. Ko koye temu Zahra e koyna, Koroji e koyna, enen Oustaz Docteur Mamadou Ba yewti men nden ñande. Ɓe inni ɗum ɗon, ko wiyetee kon Koroji, yaltuɗo e ɓaawo lanɗo. Wona, anndi ko jama woni faama, ɓenen, menen ɓe janngan ɓe hoore amen ɗo firani hoore amen ronki janngude e junngo karamokooɓe ɓen. Wona neɗɗo on ndaaretee. Kaka o jooɗi ɗon, ko mansibu on ndaaretee. Wona manda, wona na tafsiya on, na neɗɗo on ndaaretee. Wona fii ko hannde Alpha Condé ko o maninkaajo, wonɗen nde ɗo ndaarude. Ay pullo laamaaki o en. Ko ndaareten ko maaku Nulaaɗo on. Docteur Mamadou Ba ko ɗum kadi wi'i. Ɓe maaki dagata ko few yaltugol e ɓaawo lanɗo. Wo hay si lanɗo ɗum fiyiima ka ɓaawo, jattiima jawdi ndin ka mum. Na ɗum hadis o wi'i, ɓeyni ko ɗum Nulaaɗo may, kala ko goɗɗo waɗi ɗum politique, gasata. Ɗum ko e dimanche feƴƴude ɗo ɓe yewti men, ka men janngata ɗon. Tawi kadi ɗum ɗon, ko e nder yewtere nden ari. Ko jikkuuji ɓe, ɓay ko mustal hadis ɗo men jannde, ko téléphone goɗɗo soni, men fof men sonkayi mo, men uumi, ɓe holli men noon jikkuuji Guinée, haa ɓe ari noon kadi. O ko manifestation ko fewndi hannde radio ɗo, e ko fewndi e leydi aduna on. Te ndaari noon, pays ji yaltuɗi ɗin e manifestation, ko honɗi gañi? Hay nokku, hay nokku, hay pays ɗen ɗo. Muzaharat ko waɗi kon, e leydi aduna on hay nokku gañi ɗum. Wonaa Tunisie, wonaa Égypte, wonaa Afghanistan, wonaa Somalie, hay nokku. Ɓe fof ɓe perdi. Jooni ƴetten Ibnu Taymiya. O winndi defte guluuje ɗe wi'i. O sokaama haa ko e 80. Ndaaren ko deftere makko fonde wootere o wi'i ɗo yo lanɗo yani. Ndaaren oo ɗoo neɗɗo wi'eteeɗo égyptien ɗon no, oya, mo assisu maɓɓe on, Hassan Banna. Nde o memminno o fitina, o ari tawi lanɗo on, o inni kanko ko faalaa ko lanɗo on itte. Ko honto natija makko woni? Na ɗum o maayi. Mouhammad Mursi, Ɓe gerdiɗo ɓe waɗi yimɓe buy hifi yo ɓe laamo. Ɓe laami ko honno natija makko woni. Kadi ko honno o yaarno premier voyage makko ma deuxième voyage ko silon. Ɓee ɗo fikra maɓɓe on, kamɓe ɓe Ikhwanul Muslimina, ko ɓe fikra maɓɓe on ko fikra al-Yahudi. Ko ɓe fikra Iranien ɓe ɓen ko ɓe gooti. Ko ɓee ɗon, minen fof ko men, ɗon men wonno. Parce que minen hari ko men, ko woni ka hakkille amen ko honno goɗɗo laamorta ñaawira sariya l'islam. Hay nde ñande kanko Alassane Sow, imo yaada, hay mo waɗi bayana hamde, posaɗo, suka goo ɓen yo ɗo ɗowti mo ɗon, ɓay ɓe inni mo ko jannguɗo université, o inni o ɗo suka ɓay ko ƴay ko mo to wo onon ɓe jannguɓe o l'école français, ɗon jiɗi e ka diina o laamorto leydi, o suka inni mo ɗum ɗon gasata. Innugol ko bee leydi ndin, man hola koyni ɗum ɗon haray haana. So ino kadi miɗo waɗi, miɗo falja min Oustaz, min Alassane, ko ɓay ko min e koto makko Idi Alaji so woni gore. Ko koto o wiyata lan. Ka duuɓi, na ɗum ko karamokoojo meɗen, min jannduɗo e teddinte. Kono noon, ɓay miɗo woyi a wiyama yeeso makko Oustaz Dara, miɗo wonde mo kadi Alassane Sow, ko ɗum woni noddirde mo ɗum ɗo. Wonaa yawagol mo, ko hollugol ɓen so wiyen faamu diina kan, si in kala suka, onon sukaaɓe ɓen kadi mi faalaa yewtude. So on innama ɗo suka, sukaaɓe, so on monorike ɗum ɗon, haray on faamaali. Suka, si yeddorii e mawɗo, mawɗo on inii mo, yenni mo, yo anndu ko diina kan jogiɗiɗa ɗum ɗo. Parce que Annabi Ibrahima ko ɗum wiyano ko suka, Nulaaɗo inna ko sukaaɓe. Tan hulu wi'eede sukaaɓe. Mawɗo noon kadi si yeddondirii e sukaaɓe, ɓe mii mo yenna, yo wattan hilla dey. O positionike position woɓɓe goo. Diina kan, ko arnoo kon fof ko sukaaɓe njogitoo. Mawɓe seeɗa ɓe jaɓata tambi tawtindira toon. Haray wattane hilla e piiji ɗin, ta gooto, taw yawo mawɓe ɓen, taw yawo sewɓe ɓen, teddine yimɓe ɓen, kono wowle ko woni kon ka diina. Nde men yahunoo ɗo, ɓay ɗon anndi, nde ɓe innoo, eni ɗo ɗe defte maɓɓe ɗo, organisme o koolo maɓɓe, ɓe nodduno faaɓuuji maɓɓe ɗin fof, ɓe ɗum ɗon gasi hannde kadi fii, hara ko ɓe ɗo sukaaɓe deƴƴi. Men yahno men waɗi, menen kadi, buldere ka amen ɗon, dawra. Tawi ɓe gayni yewtude dawra on gasi, mi lanndii ɓe ɗo, si ɓe nanii innde docteur kaari no yewtude ɗo ma tawi fulaan. Tawi ɓe nani, a, min ko ɓe ɗo wi'etee yennude kaari ɓe konaati. Menen ɗo, so nani ɗo innde hoyre ɓeni minen adi. Min on faami diina kan, kala innde ɓen, innde ɓe ɓen ɓe yenna, ko kamɓe faalaa ɗanninde diina kan, ko honno ɓe faalaa ɗanninde ka, ko hunde maɓɓe, kono ɓe waawata. O ndaygu arngu ɗo waawata yewde. Haray kadi miɗo wasiyoo ɓe karamokooɓe mawɓe, kono docteur Mamadou, min ɓe janngii lan. Fiqhu ndiya docteur Bidaaya wa Nihaaya. Ɓe janngii men ka lekkol to, fiqhu muamala. Mi anndi ɗum. Haray mi torike ɓe, ta goɗɗo huɓɓe yiite e fana, nodda ɓe, ɓe wallo ɓe ñippugol. Yo ɓe accu kamɓe ɓe huɓɓe nge ɗo yiite, e fana, e bewol. Ɓe accu kamɓe tun ɓe ñippa. Ɓay mi anndi kam won tawi ko mari huɓɓitira ko ɗum. Na ɗum ɓen no mi yahan mi yewti ɓen ko karamoko am. Hay ka kaydiiji kam min winndi ɗon, fii ka mabahis, ko kamɓe mbaɗi ka, ɓaawo feƴƴi ɓen on, kamɓe mbaɗi deuxième karamokooɓe, ɓe, karamokooɓe. Mi yahano mi yewta ɓe, ɓe, oɗo toɓɓere sabu ukkide. E yiite nde ɓee ɗo huɓɓe nde, ɓe acci kamɓe sif ɓe ñiifa nde. Hara kadi ko mi faalaa yeedaade sukaaɓe ɓen, si nagge hirsama, moy ni nge dampitata, hara o woni ko gasa. Kadi mo ɓatti nge gasa, kan nge dampitata, nge sola mo yiide. Ɓee ɗo, ko ɓe wonnoo e jogande kon, hirsama, lutti jooni dampitugol. Ɓay ko fii ko ɓe ko jamɗe e ɗon dugude ɓaawo mum naa diina. Ko fii jamɗe e waddi ɓe. Kono ɓe arno ɓe e jamɗe on ko bidiya. Ɓeyni ɓee ɗo faɗi ko bonnugol en tren. Ɓay jamɗe on no ngoni haa watti naɓugol yimɓe hajji. Sabu ngol no waɗa ɗum ɗo. Ɓee ɗo faɗi ko sortugol ko men ñamata kon. Ko ɗum mawɓe Fuuta ɓen kadi wiino. Wonaa muna mo ɓe haɓirno ɓeya. Ko nafsu tawi. Ko ɗum Abu Jahl en kadi haɓirno Nulaaɗo. Ko fii ko ɓe woni ñaamude yimɓe ɓen kon. Ko fii ko ɓe wona teddireede kon. Ko fii ko ɓe woni kurkude yimɓe ɓen kon. Ɓee ɗoo kadi waawi ɓaawde ko fay ko wiyetee ka tema jooni ustaasi en, teenoreeɗo, wontireeɗo. Mo ari hannde noon inni ɓe itteeɓe e ɗum ɗon o, holla ɓe neede ko ɗum ɗon woni diina kan, ɓe jaɓata. Haray ko mi wasiyotoo on, ko yo on tabite e goonga. Kala ko goɗɗo wowli, ndaare, naa ko wowli ko ndaarte, ndaare ko dalliriri kon. Si no feewi, no hawroyi e goonga ƴettee. Si hawrondiraa, jokkon goonga on. Jokkon konnguɗi karamokooɓe ɓen, wano Ibnu Taymiyya en, ko wano Ibnu Qayyim en, maa wano wuuruɓe fewndo hannde Ibnu Cheikh Fawzan en, Cheikh Souleymane Ruwayl en, Cheikh Abbas Muhsin en, e Cheikh Abdul Ghani, wano ɓen ɗon ko nanndi e ɓen ɗon fof jokkuɓe konnguɗi maɓɓe ɗin. Kadi ɗo jooni so Oustaz Alassane en, si ɓe faalaa goonga, ɓiɗɗo koto maɓɓe on Ibrahim, ni ko Cheikh Abbas Muhsin on janngude ɓe. Si ɓe wawno lanndaade Ibrahima, lanndanii lan Cheikh Abbas Muhsin karamoko maa, o problème nemminiiɗo ɗo, fii ɗoftagol lamɓe. Ko homɓe haanaa ɗofteede maa ko homɓe haanaa ɗofteede? Hara naa innugol kanko ko fiqhu huunde kaari. O mari ganndal mo ɓen ɗon wuri. Hay ɓen ɗon ko muhaddis. Ɓen ɗon ɓe ni hannde Madina. Si ɓen wowli hal si o yiɓe ko yoyti kon hade si ɓen ɗon wowlo wala. Ko ono la waɗde on non isaara, on non laɓɓinano ko fewndi kon. Kono ko honɗum mi yeeti on ko affaire jambiya on. Ko on non ɓe woni hulande. Ɓe hulani non ko ɓe daɗa. Hay tun ko intérêt aduna. Wonaa diina tan ɓe faala yo marche, ko intérêt on ɓe hulani. Ko pellet, ɓe accay ɗum ɗo hatta ɗum ɗa kadi. Haray, ko mi jarno ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.